mi wino on ceerno Alpha Badji ko ceernajo jaɓanaɗo machallah ƴewgal lamgal ina wawi wonde so tawi ko caɗele goragu joguiɗa aɗa wawi arde kalda e o biyeteɗo ceerno Alpha Badji o rokkuma piɓol on saaha tiiɗa te tedda to banggal rewɓe ɗo joɗiɗo ko juuti dañadi ɓinguel walla joguiɗo ɗen caɗele kanko ceerno Alpha Badji omo safru ɗum te ko yontere liggodirton ma yi waylo waylo aɗa woni e dewgal ngal welani hani aɗa jogui kulkuli ngam joom galle ma addude debbo goɗɗo a yetima to bawɗo muɗum surde kanko woni ceerno Alpha Badji ko ñawuji emori ndo siti e ko way noon omo ɗum safra ɗum ko balle sappo tan jokkotirton o safruma ha cella tul pisole ha e gueɗe gañoje sa ari to makko ɗo ganda foof gasi aɗa yiɗidiri e debbo walla gorko te a yiɗa o janfoma jokkodiri e makko ko yaawi kanko woni ceerno Alpha Badji omo ummi toon to Burkina omo joɗi to to Dakar numéro makko ko 77 137 23 82 77 137 23 82 ceerno Alpha Badji machallah. artiɗo e galle ko sababu ne obbiɗo gorko sibu komin yewtidiɓe komin sirodiɓe somi ari ɗo noon ha mbaɗa ɗo jamma ñalom subaka kedi ko sababu nde biba adana kam guittunomi ha Mauritanie gaddumomi ha ɗo wadde min woni yummokko min woni bammokko mbiɗo foti yurnitade mo mi ƴewtomo mi ƴeewa holno wuurti ko ɗon noon jasɗa ay ɗon ko ɗon jasirɗa an ko gabbiɗa ko yo galle ɗo sorsortaɗa nataɗo yelta mbiya biba min ɗo woni ɗo yummokko min woni ɗo bamma an biba ko debbo de saɗ a wawa sengtade e biba an so wona ka naafigi ala ko gonɗa yiiloyo ko ndesɗa jooɗoɗa jogoɗa joom suudu ma goppa debbo janano an no mbaɗa ni no boni kala ko firtiɗo ko an bonni ɗum kala ko joom waɗi guil subaka ha kikiɗe ko an no wanni ɗum sarmat attu mbatta ko andu mo kaldata ko kilif ma ko gorko ma te ko sehlam eɓo an ƴeewa men hay seeɗa illahi a weltanama en juuli toriɗen Allah ande ɓinguel ɗo hacceki men o kuullo joni wona ɓawa ɗumɗo ko tinma on maɗum komi mawɗon din komi mawɗon din on tingoma ay goto komi mawɗon din aɗa min dey aɗa suuɗo haɓɓare daña gorko a yontima komi ɗum joom so miijo boni hay baɗe wawa ɗum fewnude salamat wano yimɓe mbayi
min manda fof nanni me rewɓe heew ɓeɗo wawno haadde gotelam tan ƴiwim jogimde debbo goto mi alano hay probléme goto mais guil natim tan e rewɓe heewɓe probléme aji puɗɗi netti jogade hay confiance e avenir am ɗum ɗi haallaji ɗi dohoji yataw ma jigam ni cow jam cow ñalama go fof haaɗo rok comme kaani surtout an salmat nam gondade ɗo an goto a wayani mais ɓe garde tan anda jikkuɗo kam mbaɗɗum e ma manda fof addu ɗum quoi mais an sa jooɗi noon rukkuma tan a muñino a suuri kam ɗiɗo probléme uji fof mbatta e galle he mais guille em kadi e galle em jiin jaggirɗa am neɗɗo bolle puuyi guil nden tan kam nde em jaggirim neɗɗo bolle puuyi nokku fof noon pinim ɓorim ɗo ha laaɓim onon fof rokku mon daade mon jahon boowal hot bettu mon tampi mi maayi quoi biba sappo barki rasulullah biba min weltema han la ilaha illallah biba ni mbaɗa bon ay an noon an woni pulla tanum samba gela jeegi tanum buuba arɗa gal amen gal kuntugulori gal billahi wallahi mi weltema ma pullo ko ni waata neɗɗo so toñimi hele yummum barki rasulullah biba mbeɗa weltema weltare min ƴeew woto yaw jaggu tan jaggu suba kikiɗum tottama nogas billahi nde temedere noon way ɓuɓɓere nam nde kaɗɗi kalda kadi ko ngol mbiɗa min ko mbaɗmi min han majam wallani haɗi hoore majam min resi rewɓe gaddu walla wa resu ɗumen gadduɗa ɗumen ɗo an yehi resi rewɓe ma gadduɗa no wona aɗa wawani aɗa hattani ƴetto ala ko darta to wona aɗa wawi ƴettu sa welama ni jaaha gadda ya nayi ɓen kadi pawa dow hen ha jam no bona hen mbiɗan ɗum safra ɗum noon yaade yiiliya debbo goɗɗo addu ɗum e galle he wallahi seydi sall ɗum tan poɗɗa wadde noon il manque que ça jaaha kumana nayiɓel ma gadda pawaɗo hankkadi noon galle o firto lawol gotol sabi mbiɗa andi an a ƴoƴani a addata ƴoƴɗe gaddata tan ko hangaɓe aɗa andi ɗum ha jogo hakkille nde wawa suɓade moƴƴu walla a wawa andude bonɗe an hoorema ala ndiyam ka huywere ko huywe kono ma tan nde waɗa e ma jaa gadda huywere wonde kadi pawaɗo e tan wasi ƴeƴe hema fuɗɗi hayso mi haalanma jaggoɗo de min kam min cikkumi ko koyɗol gonmi pirɗani hannde jaari tan ha jaɓɓoɗa ɗum tan ha joƴƴa dow mum non welimi te ayi min haɗa ni jinmi ha gallo ina wayno an kam a woni garde kooro a waɗanama sappo a weeɗama respect ƴeew tan hiccanki joom ala ko joom wiyata mi wona komi coofowo lees no ɗum wayi muus non biba yo Allah waɗe ma barke te ƴeew huley e hoore mum huley helanam gorgol mum Huley eyyi non kawno mi ala ɗen doole kam barke rasulullahi an kam min ƴeew junngo ma ngo wadde an ka af ha mi wona afde waay toƴƴo kam nde wuure kala kosam yummade heɗam moƴƴi yayma musnanima de an a yewani min ñidde ha ala min jinmi e galle heɗo kala hen toñɗom walla kala toñɗom min lappa te hannde lappirɗa ni jaari
ina welimi de jaari kam lappani ko moy ɗum jaari An- jaari mi lappani ɗum de kam moy ɗum gel jaari oɗon ƴeewan mi hen so wonani onon mami lappu ɗum fa waɗa cicatrice jaari waɗani cicatrice ɗum tagi mi lappani ɗum hay ñoƴƴiɗa ɗum de hay lowande nde hartinde cikkanomi pano saret fuusi déjà aɗan ɗo e juuɗe e sera o wiide ko ɗum huwere jiɗɗa wiide fof kaala te aɗan min so welano min so welano a susa wiidem noon kono ko renndin kam koye ma anani wona ɗum renndiniɓe maɓɓe an ɗum ƴetɗa mbaɗɗa ɗum armu quoi a wat kam ko belɗa aɗa haala ko belɗa jiɗɗa wadde fof mbaɗa sans probléme a waɗanima kilif ma a waɗanima kilif ma quoi ƴeeɓeɗo joni wonɗo en kap hay sernude salmat a sarinaki somi gone tuuti waɗam gone haɓɓe gonim koye ƴewdema aɗan jeyimi e yeeso ma weltare te ɗum ɗon fimis walla seyɗan tan wayata noon te ɗum yoɗanema aɗa won guewo galle mbimami haal ɓuura reɓe ne kewi wiide sa yi tew andu wol ko maayi kala no mbami ko an waɗimi noon somi boni hande ko an o bonni kam kala gandunoɗo salamata hanki andi salamata hande na andi ene serti kono biba so ɗum yawti eɗen jogori yewtere noon biba an kam hakkude ma e Hamidou ina niɓɓiɗi de Hamidou arat ɗo jemma Hamidou arat ɗo ñalama Hamidou won nder suudu ma an kam wonko jiɗmami namnade fattan wonko jiɗmami namnade aɗa yawi jungo aɗa yawi lappat ɗum tagi welani yewte a faami an kam mati joom nder suudu to ala no woni ka wonde an kalta ko mbimi dow less mon to mati joom wawa dillinde ha wol ka hojjen min Hamidou min cekkidaani haydara de Hamidou ko sehelam ngacci hoɗon kaala ɗum Hamidou ko sehelam olo min cekkidaani hay niga te Hamidou feera kam haalan haala caahan min kam yiyat Hamidou ari ɗo ñantoɗa tan ha tan daroɗa est ce que ɗum siiri hakkude ma e Hamidou hakkude ma Allah no jowe biba enen tan goni ɗo noon hara enen kam ala coɗdirten alama fuude kay fuuyi min tottuma ñamɗa min tottuma ɓorniɗa min tottuma to leliɗa an wallam min hade mayta mbiya ham min tottuma ñamɗa ñamde nani galle nenam leeso nani galle nenam wona salum de he dago tawi ma waɗ lelo aɗɗano ƴettimam toon gaddimam e dow leeso ɗum wonma fuuyde ɗum ko fodde ba an itti kam galle nenam e babam gadduɗa kam ɗo an totta kam mi ñama totta kam mi yetta totta kam mi lelo ɗum ko fodde ba ko force mbaɗirta ɗum accu ko mbaɗɗa jimol ko wiyete ko aduna hangam wallahi ko ɗum ko aduna hangam ye mbiɗa ɗum force yam ko force joni neɗɗo ƴettat moƴƴere waɗa ɗum neɗɗo ele yiyaka yetta neɗɗo kono jaggirat ɗum e hakkille mum ko force foti wonde quoi wona force de gonɗumi ko yurmademo namdomo tawi an joom so ɗum ɓenni joom an mate an a ala hakkille walla an a ala guite aɗa ndaara walla an a ala noppi aɗa heɗo jiɗɗa wiide joom an ko tagma haange wona guiƴ de non wona guiƴ ha sahar wi kam comme kangal a gasni an nane nde biba e jaari kaɓar nde nde garɗon sendude nde an wona gonɗa koye jaari aɗa jagga ɗum an mata ƴewtintako Hamidou no waade e biba ni Hamidou sim ari hande galle ko kam taki te avant mbiɗa anda oyen joom Hamidou giɗimi andu teranga tan noon feeri kam wadji eyi ɗum awi hakkude mo ɗum awi hakkude amen min peera sikkide hay dara meeɗa sikkide hay dara Hamidou natat ko suudu man ɗo feerama haalal cakal Hamidou sellani min de min somi wawno han tan wattu hooram tan booy taw mi jibinani joom hakkude hoodere e raññere bawɗen haddu ala an dande ne juuti guitel dawni gorko nadda e ma suudu tan haydara waɗani sentir wawa won an kam ka wajjel fof ma hene marsi an hono gandirɗa ɗum an fof ma marsani de mbima won layal ɗon ɗum i ala bel ka toka ɗum jewtuɗo ala bel kala mi faami quoi mi faami ko pamɗa e yawtu tan yawtu wona ko ɗum woni ko mbiyam mami ka huywere ka ɓoccone
kala ka wiyaaka a anda kala ka haalnaaka a anda a ƴewtintaako haaju ma alaa e hay hunde so wonaa kuyoragal an mbaɗa tan kono ɓocconde nde so fusaaka tan alaa nafoore an joom ƴoƴ seeɗa sa ummima mbiya Hamidou ko sehillam Hamidou ko ni Hamidou ko na Hamidou woɗɗi wonde sehil ma an jaggirimo sehili kono kanko o jagganimo sehili kala ko mbaɗɗa gila subaka ha kikiɗe bonan an kam watta ko moƴƴi subaka mo pinɗa fof aɗa ɓeydo bonde ko moƴƴi kam nde rewiniɗe an ko ni mbaɗɗa te ala baɗɗomo noon sowona Hamidou bonnuma bonni galle ma bonnori rewɓe ma kadi an joom change waɗe hoore ma hen ndiyam gona neɗɗo mbayano gorko watani gona responsable mata kilifa joɗɗa jonde kilifa minen min tottuma ceer kilifa mo foti tottede kono ala an ko kaaɗi tan mbatta ko hanga tan jahata an aɗa metti wiide ni hay an min mbiɗa jiide ma ala layaka heɓiyat ala hono gandirɗa gueɗam marsagne gueɗe Allah musal men biba komi beltiɗo ko lappoɗa ko jaari ha sarte hoorem addu 400 o ɓesdanma won 1000 francs addu meɗma 600 addu komi beltiɗo barke rasulullah ay biba ay min ay tawi a reew walla ka goɗɗo lappo yimɓe min ruɗakima tan ko foti sogonde noon eyi ana haala hunde ha par taw kalta ko ala dalil mbiɗama ala fullum ala fayida fullo oto wonata neɗɗo te sa paari kadi kalnama ko fayida wonata neɗɗo min a yiyani mbiɗa waɗa ko ñakki fayida a yiyani mbiɗa waɗa ko ala fayida anani ka poti tottudemi respect kala ko foti hakkundame ma potimi wadde hakkundame kala ko potimi wadde hakkundame ma mbeɗen waɗa ɗum ha timmi tawi wonko manki noon kala joni mbiya kam ɗum ɗum manki mankirma ko fulla e fayida ɗum wonat ɗum mankirma ɗum wonat te joom a wonat tan ke yennudemi tawa kalda hoɗo pour yide bunnuɗo ɓerdam de Joom. min ƴewtidima guila gadimi ɗo rewɓe ñaatɗa joguiɗa oɗo jikku kono a warat hoorema pada nayɓel nan ara Joom. anani ɗum noon ko ɗum keppumi eyi nayɓel nan ara mbimi yaha nayɓel mbeɗen nen noon ma war hoorema ananani kam de Nayɓel a nana addat joni. nayɓel kumana goɗɗo Inchallah. kadi goppa Tout de suite. min salamata ɗum dillinani te sa renaki on nayɓel oɗon a heɓta suudu ma ndu natta Mino. ɗo waali walla mbaɗi ya sal o waali ɗo an tinno fa bowal yaltanam ɗo an ɗum inema hiɗa ɗi chocolat ji ma elle janɗo e tigadege ɗa ko famɗude fayida an watta boneji ma ha gayna gara bancina ɗum e dow hooram gonaɗa tampina kam e haala wakara mi haalanma meppo e nder suudu ma immo Merci. Ka wajja? Wa al function. Ka wajja. Adu ka saw. biba wat fijiram Adu ka saw. biba wat fijiram so Iya. min moƴƴanema de Ka war wanu ande. billahi so min moƴƴanema Wanu ande ne? barke rasulullah wallahi ko o moƴƴi dote la ilaha illallah muhammadu rasulullah joom mala ƴeew rotere nde non allah wonko mbaɗmami quoi non wonko mbaɗmami la joom de kam naati aljanna o kam jarani bon ko sohli aljanna lakara o quoi o naati aljanna galle baɗɗo pisine rewɓe ɗan ulol ayne joom dañi ɗum ha paari kanko wiyo hulata kanko wiyo fayata elle kanko famata jomi e nawligu kanko wiyo hulata kanko wiyo fayata elle kanko famata jomi e nawligu Jai. a notta koy ta min de ko jam e jokkeɗen ɗam a dimi ɗo e andude an ka baaɗi gilam ka ɓingilam kala ko mbaɗoɗa ene kam muusi sabu harema nde ɗo e biba so allah waɗan ngari a waranno biba jaari gacce seytane gacce hare nafata fami debbo moƴƴingo baɗɗo jonge pijaɗɗo jala ne'iɗo jogiiɗo jam taw wona naafiga taw wona penowo kanko wiyo hulata
Andre kanko wiyo fayata elle kanko famata jomi Nawligu ça va le matin? Ça va bien, bien. Ñam tan. Ñu jewtu de. Salamat. Min de jiɗmi ka kaldena galle. Ko kaldaten kadi. Jiɗmi kalden kam. Ay o joom jarani sukko. Kam ko ɓoccode yimɓe fof gandi ɗum. Jiɗmi noon ñina mbaɗɗa galle mbano waɗa changé haydara mbasa ɗum sukko joɗɗa jangga janggal ma ndax ɓe ƴewtidima ko mbinamami ko rek haɗa laaɓi ɓernde te haɗa jaabi jangge a ƴewani hay goto a ƴewani kurko goto te a wa'ani no omo ngannduɓe gaccumi jonde ma noon hende yooɗi torop jaggirana joom kam noon giyiraka mboko fof daɗima a majjani ayi ne yahdirata galle etti jaari tegi dow hay on kam o wayani hay a jogui rewɓe tata on jarani sukkude jinnomi dal jaggirana ɗum min noon ko jiɗanmi ko ɓiyam debbo ɗum jiɗanmami jiɗmi noon ko an adiɗo biba hayso tawi biba idima e joom ko an adiɗo kam e galle he a faami kadi an nde garta garuɗa koye joom biba ardani e joom wadde wonko ɓurɗa biba e galle he jiɗmi noon ko jarloɗa ɗum jaafoɗa ɗum pijdon jalon garton ɗo gonɗon probléme wondo gasi a faami te meɗen min kam somi ñaguimam dokka kam ɗum tan addimi ga min de naji mi naji an jottoɗo mbaɗɗa laafama gara jaari ko an woni seytane o an nani harega wona ko biba jigginɗa fimo ƴeewa haw wari kam gara joddaɗo aɗa wiya kam jaari ko an jo an baba e baba an baba wallay an galle o andi ko fadanmi ha yimɓe fof yalta so yimɓe fof yalti ha heddo minima tan do e galle he wallay baba momi fiye ha maytora jehen tan piya baba mo gorko ma si galle o boni ka an ɓe mbiyata simo moƴƴi ka an ɓe mbiyata kono nak ko heewi tan foti ɗum wadde sinno ko sagam ko kalanmami ko ɗo mbaɗa ɗum jaggirana joom min de ɗum cohlumi no mbanɗa noon mbano ko ɓurɗo ko rawi ɗum nder galle he a gasne ta fuccitam guiɗe komi namdiɗo mbimta e gasni biba nden mbiɗa nananno mawɓe ne mbiya sagata gorko no ñaaƴa taw hoore ko moƴde an biba an suusi jooɗaɗo ɗo mbiya kam joom moƴƴani et pourtant de joom mo mbiɗa moƴƴani o on bonɗo ittuma gila Mauritanie ndoniɗa to mbusuji ma sakkosaji ma valise aji ma ko joguinoɗa yo ha jiya fof ndoniɗa nde gummotoɗa Mauritanie nde anda to ndewɗa jittuɗa ɗo ndar galle fof galle yo galle naɗɗaɗo namdo ha jittuɗa galle o garɗa ɗo gila nden aɗani jooɗi a puusani a paasani a dirani a ɓofani a laɗani te ɗum fof wona ɗum haawi ko ɓuri hen bonde ko garɗa koɗo mi nanani kalɗa yumma
wona bamma wona koroyol ma wona banda wona hay goto an nden sa jooɗima ɗo aɗa wiya joom moƴƴani kalta ko kecce jaari min noon cukalnomi kam ndeeƴa gacca seytane gacca bone te a wawana bone de an on ardatma jaam e maslaha e jokkere enɗam haɗum yeey rewde ma nde noon poɗɗa ndeeƴa min ko ɗum coranimami jiiɗa ɓandu ma ndu ay neɗɗo yiɗata ɓandu mum par ce que an ala sens e haare de a meeɗa haaɓe ɗo dañɗa hen sens wadde jaari acci probléme dañta sens parce que onon woni seytane surtout an ka seytane an baawa an baawa galle mo ganduɗa so woni galle o ƴetta yimɓe ɓe o yingana ɓe o wasa yingande ɓe ay ɗum mi jaɓata ɗum de an min galle o sa jeewi ha jeewi ko bébé am tan jiiɗi kam do e galle he ono heddi ɓe fof o mbaɗan kam guerre joni avec ça jinnon mi mom daña victoire do e galle he ɗum ko haala ko an fotno adde bon exemple do e galle he mais ko an woni seytane o ko an woni naafigue ko an woni peno ko an ririnto yimɓe ko an haalat ko an addat ko an nawat an dal koni tan mi anda holden an timmata kilifa do e galle he jaari han ma mi mbasi yennu kadi ha irta ɓerdam nde jaari min komi ñaagui ɗum mbawrita e biba gacca on probléme nafata ko naafigue tan addima ɗo hen jaari min teyi e so yiɗi ɗum tagi jiiba fiima ha kuuɗa e dow seese a faami de kuure e ɗum kam weli kana yanamdoymo ko wawani ummade dow less mo ko yanamdoymo wa mi namda biba min mettawa te ayi affaire mi arɗo tan meɗa ala mi affaire o waymi koye suukar ko fiima ko wona andi ɗum ja an ke a ɓooyi wadde ni ay koni tan mbiyenmi gollen naafidagal tan mbadda ɗo hen anne kay ɗemgel tan so yiɗi fiyatmi biba an aɗa wawi fiide biba na hay tara wawa a fonno wasi arde ƴeewa sa ara wallahi mi waranno e galle he somi ara an billahi ni tawatna tawat biba sokam waɗam rebidi presse waranno e moƴƴi an seeɗa coofa ɗon lelinɗa ay seytanagal magal e naafigagal magal min a wawa nannudemi hen jinmi ko ya ittam hen hami laaɓa hen tos ko gonɗa e dow mum ko woni dow mum min ko gonmi e dow mum ko goppami wona e dow ɗum min e ma haydara heɓdani men te yo dokku hande aɗa ara aɗa naata nder suudam mi haalnima ɗum hami tampi haade suudu ma potaɗo poɗɗa fodde ɗo min e ma ala ko heɓdi men kadi woppu ko mbiyata komi moƴƴo ko min anda moƴƴeram sabu mi hollanima moƴƴere walla an jiɗɗa komi haalanma français walla woni probléme ma a wawa woppude min mbiɗeje min mi ala e ma haaju noon toppito affaire aji ma goppa kam an hangal naafigagal mbaɗmi an mi yiilimi jaam faami tampi e ma ko jeeyata kam ko noon min ɓurma ɗum wawde ay ko mbiɗa kam ko yomi yalta suudu ma mi yalta suudu ma te wonta kam ɗo yiitude mais ko kolliɗa ko kam ɗum garmi kalanmami te ɓe dañ droit arde wiidema jaggu gorko ma an ɗuma yiɗa ɗum mi arde wiide jaggu gorko ma ɗuma yiɗa ɗum mbimi gorko o min jaggi ɗum ha mbawɗa yiide ɗum keɓa e muɗum kanko wiyo hulata kanko wiyo fayata elle kanko famata jomi e nawligu kanko wiyo hulata kanko wiyo fayata elle kanko famata jomi e nawligu Jomen no lip mum, oppressing railway galle baba. Jomen no lip mum, jomen no lip mum, jomen no lip mum, oppressing railway galle baba. Jomen no lip mum, jomen no lip mum.